assalamu aleykum en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah tabaraka wa taala en jetti nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en jetti Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu en jetti Alhaji Mamadou Saydou dokkuɗo men arde hannde e Madina Gounass en gummima ha Tambacounda en gari en jottima e jaam en tawi jaam haaldata e mon ɗo ko ɓi musidɗo mon mo ganduɗon mo teddinɗon e mo korsinuɗon e nder Tambacounda hono Ousmane mo Alaji Samba ko Baba miɗe wondi ɗo noon kadi e saram gandaɗo no fewi e nder Tambacounda hono Hammadi ko wato Tamba Socé on kam présentation makko kam kala to mbawɗa wadde présentation makko enen mbawi wiide kam ɓuuri ɗon gati hakkude makko e dental ngal ha yetti ɓi ceerno Basirou e sukaɓe ceerno ɓe pop ɗum kam kala to netto ɓeeti cehilagal ngal tan eɗen mbawi wiide kadi ɗum ɓenni ɗon te kadi ko almudo timmuɗo e dental ngal min gari wadde nomin gowno waɗande Alhaji Mamadou Saydou nde wonno Alhaji Mamadou Saydou so neɗɗo wi ina haala ɓuure makko ko ɗo walata ceerno kalifa mo acciri men o hono ceerno men kalifa men ceerno Ahmadou Tidiane Ba kañum e ɓesgu mum kañum e miñiraɓe mum ceerno Ibnou Oumar ceerno e sukaɓe dental Madina Gounass ɓe pop ha yetti jaadiɓe makko hono Siradio Anen hono ceerno Hamme Keɓe en min gari salminde dental ngal e juurade dental ngal e darde kadi ko heɓoto ɗo ko eɗen gandi Madina Gounass kala neɗɗo garɗo ɗo so taw tan ko Allah dartata nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dartata ko Cheikh Tidiane dartata sa naati ngoɗo wuuro a dañi ɗo kala natɗo ɗo so jolama woto wi amin yo andu tan Allah jaabimo duwawu o gati eɗen gandi Alhaji Mamadou Saydou hande enen ɓundunaɓe ko wiyete ɓundu e ñeeri e ñaana e tanda e wasadu e sirimanna e beledugu e dantila e ferlo e lowre e ñaani wuli e ñaani kalanka dugu e kocce e ko moti janke ma ha brançan banque ba ceefi londo bambadala ha ɓundu o joofi hande ayi tiiɗe ɗe leeri laafaji ɗi danwi kalaji ɗi danwi e kurisaji ɗi tabiti ala noon baɗɗo noon so wona Alhaji Mamadou Saydou radiyallahu ta'ala anhu ɗum tagi so Allah hokki men tawede oɗo ñalawma ɓuural uddirgol Daka e jonde Daka e kirndol Daka ɗum ko yettere Allah jarama kadi yeɓiyankoɓe ayaw meɗen Pine TV en calmini moni kala e mabɓe inni mum taw kadi woni yettode muɗum ko yettude Allah kadi no foti ko adi foof taw ko yettude golle moɗon e nder tundu ndu e nder Fula ɗo emi ñaagui kadi yo Allah wattude men signal uji taw kadi signal o jotto ko toon to Dakar laamu leydi men Sénégal Manda TV et Pine TV foof sawri ɗo jomiraɗo e wettudema kadi no fewi hetto pama reportage baɗɗo fayida mbaɗaɗo ɗeɗo balle e nder Dakar Madina Gounass wonno Manda TV wonani ɗo ko nder wonani ɗo ko tundu ndu wonani ɗo ko région wonani ɗo ko Fula ɗo wonani ɗo so hunde kala ko heewi tan ko ɓeydata tan wonata hetto pama ko yettude Allah kadi no fotiri nene aɗa ñaagui Allah jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo Allah dokku en kadi timminde kadi fanarde mi jaaki kadi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hikka Dakar hikka o eɗen édition meɗen capanɗe jeeɗiɗi e joyyi taw kadi koye gardogol ceerno men khalifa men ceerno Amadou Tidiane Ba yalla ɓoynimo e jeese meɗen eɗen gandi guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeere woni 80 ha joni Allah ene waɗimo ɗo ɗum woni khilafa eɗen ñaagi kadi yalla ɓoyni ɗumen ko yettude Allah kadi no foti hetto pama Daka eɗen gandi ko lunde alliyenkore ko balɗe sappo ɗe foof ko dewal Allah taw kadi ko wallodirde yimɓe kadi taw kadi ko saabu Allah eɗen ñaagui Allah jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo yo Allah rokku kadi nade Daka waɗi jaam e cellal e kisal enen ko hetto pama so yo fof ni calmo dara jaam moɗon wernonaɓe fof ni calmo dara jaam moɗon min Babou Diallo mi salminima juurima weltima e Daka he alhamdulillahi rabbil alamina oɗo ko ceerno Adama ko musidɗam no fewi ko on oɗo men e Daka ceerno Abdoul men Djipoto oɗo woni guiɗi amen assalamu aleykum mi salmini weronaɓe fof mi salmini faranaɓe fof eyyi alhamdulillahi rabbil alamina jettoɗo godni Allah ko musidɗo moon Adama Wat mo ganduɗa ko gorko mo Kanel ko reporter kadi ko caméraman gonanɓe en to e nayi Richard Toll ko dental Daka Richard Toll min gari e jaam min goni fodde otoji ɗiɗi ndi ganduɗa o hen goto nawata ko 90 neɗɗo e koko ɓeydi ha no fewi lawol ngol kadi Allah newni montage uji ɗi ene usti no moƴƴi e sofereɓe kadi ne ndenti min jiyani kadi caɗele lawol he hay oto goto min jiyani ene dañi caɗele lawol he Allah newni no fewi nde won noon ko arante ga ko yiilete ga ko dañete ga ko so tawi Allah addi neɗɗo ene heewi Allah hisna ɗum ha yetto wiyete Mafondu Mauritanie addimi ko Daka addimi ko moƴƴere wonde ɗo nde min hikka waɗimi duuɓi 26 ko garmi Daka min meeɗa luppude gonmi ko Mauritanie kono way kono konmi koye ngo wuro ni saabu minen ala ko mawɗum min keɓani caɗele ɓayde ko gonga
hay caɗele goote keɓaka nda min ƴefti tan ko oto gila Mauritanie mi tacciri bak keyti Gurel Marɗe ɗon min jippori min tacci ala caɗele ko foti no gabbe zarra o ceerno noodi kala jam o aadi ɗe dente mbaadi adda to daka timmani dawal o nota e kewal garngal e peewal hañiɓe ɓe Pindi TV eɗen ɗo hannde e Madina Gounass on paami eɗen nganndi ko no sifirani ko Madina Gounass no mbiɗen ni joni joni sababu muɗum noon ko kirnol Daka woni ko gonɗen e wadde ni oɗo saaha ni ene wayno sate o enen jokki convoi à Ceerno Amadou Tidiane Ba mo ganduɗa ko hande o kañum woni khalifa gal hani e rende e kisal oɗon khalifa kami almuɓe mum dusoɓe ɗum ko yewte nde ɗon lolnde alɗiyankore ko toon paaɗen ni joni hakkude noon ɗo ganduɗa hoore ma ko toon tigui nde ɗon lulde yuɓɓinte woni on Daka Madina Gounass e wuuro teddugo ngo hono Madina ko kilométre uji sappo woni hakkude muɗum wadde mbeɗe sikki ɗo e waktuji seeɗa so heewi waktuji sappo e joyyi ene gasa wonde inchallahu taala rabbi yimɓe jetto toon e nde ɗon lulde gam tigi jokkude e ganduɗa hoore ma ko ɗiɗo ñalɗi allayankoje ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ko ɗum woni ɗo information mo ganduɗa ko ɓurɗo hande dowlude e leydi Sénégal ko ñalawma altini tigui rigui nden tigui ceerno duwoto ganduɗa ko Daka o sako kadi ñaago yimɓeɓe moni kala ndo artinoni e dow jaam yo hot kadi e dow jaam taw ɓesgu mum e dow jaam taw kadi wondude e ɓamtare e fannuji kala kono wiiten ni tan ko lulde nde ganduɗa hewani walla ni tawi ala ni e Sénégal mi haalani ni dongre Afrique ko ɗo tan ɗum woni ɗum teskete ganduɗa hoore ma ko balɗe sappo kurɗi ko sagataɓe ɓolɓe e worɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko hani nayiyeɓe kañumen tan goni ko tawate tonete e nde ɗon ladde tuula heela tawi noon jomumen ene gaddori foof mumen ñamdu mumen e yardu mumen foof mumen tawe toon kadi oɗo saaha eɗen gandi Daka no wano ni e saahaji ɓennuɗi walla guiley fuɗo mum e oɗo saaha hande eɗen gandi e wayloji kewɗi gaari to banggue jamanu o wonko wayli hen no fewi saabu hande eɗen gandi ko wayno kuɓɓam ko wiyete ko courant électricité ene tawe toon oton nokku ko wiyete ko ndiyam ɗum foof ene tawe toon to oton nokku hay ko wiyete ko ganduɗa hoore ma to banggue weeyo woni réseau ganduɗa hoore ma ɗum ɗon foof ene tawe toon joomum mo Daka mbo Madina Gounass to banggue caméra o noon eɗen jaadi hen technicien men walla mbiyen caméra men meɗen Ngana hono Djiby Dieng kanko woni wadde golle payitiɗe no fewi sanne joni ni en wayno otoji ɗi caggal ndo jalti yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko dusannoɓe seeɗa ceerno o werlaji ɗi batti dogde ha no hannirta ni yete gam tigui rigui beele ma en jettoyo joni toon to lulde nde waɗat ɗo Madina Gounass mi wiino moon nani hakkude mum e wuuro ngo ko kilométre uji sappo tan woni ɗon wadde bandiraɓe ma en jokku joni to banggue image uji ƴeewon oɗon convoi walla jiyan oɗon cortège no wayni yodde e garnude e yuɓɓude e hani kadi e yontede nde tawno eɗen gandi gendarmerie nationale anen ɗo sapeur pompier ASP dendagal ɓe ganduɗa hoorema ko sete laamu taw teɓe oɗo diwan ene tigui gaari gam yadude ceerno e ɗiɗo ñalɗi allayankoji ɗi ganduɗa kala hitande en yuɓɓine e oga diwan banggue e worgo leydi Sénégal tawi koto diwan mbo Kolda Madina Gounass toon to taweteɗo ko noon tigui Allah jarama Tidiane Diallo e on ɗon commentaire labtuɗo eɗen mbawi wi tan ha joni caggal nde gummiɗen toon to wuuro telgu ngo Madina Gounass eɗen jaɓani toon to nokku alliyanke o to nokku mo ganduɗa ko toon woni to waɗete nde ɗon lulde alliyankore ko ine tolni e balɗe sappo ganduɗa ko ma julɓe hewɓe poti toon ɗum ko gam dewe muɗumen Allah ɗum mon noon eɗen gandi ngallo tental ala ɗogal yiyete hay nokku ala kadi ɗogal tawate hay nokku so wona ɗo nokku Daka ɗo waɗi en wiide noon dental ngal ganduɗa ko ine abbo e million ngaji worɓe meɓe e tawa ko kañumen tan kawrata e ngal ɗo dental ɗum noon eɗen mbawi wiide ala ɗum woni ala ɗum yiyete so wona ɗo e Daka mo Madina Gounass kolol ngol hitande ujunaji 2026 mbiyen ɗum fuɗɗima tigui rigui e kikiɗe hande o ina hawri e aset
sappo e jeetati lewru wiyeteeɗo avril eɗen nganndi ko hannde ɗum fuɗɗoto tigi rigi yimɓe noon gummima toon to ngannduɗaa kañum woni e nokkuuji ceertuɗi e ndeer leydi ndi haa ummiɓe toon to Bowol leydi Sénégal fof en noon ko arde wennaade nde ɗo moƴƴere Allah ngannduɗaa ko yowtii e Daka Madina Gounass kolol ngol hitaande ujunnaaje 2026 ko ɓooyaani ko ceerno wayniima toon to wuro teddungo ngo Madina Gounass eɗen ɗo e laawol faade toon to Daka to hete on njii dadiɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni le force de sécurité de défense et de sécurité Babagal Diallo no jiirɗaa hunde eyi tigi a jarama Djiby Dieng sonani waɗi fayida caggal nde ceerno Diama Tidiane Ba khalifa tedduɗo juuli ɗon ɗo juma mawɗo takosan o yeehi to rawda dowi caggal ɗum yimɓe gimmi toon to Madina Gounass jalti ji seteji ne daari e laabi he gam dusde ceerno caggal nde yimɓe duusi ceerno oɗo saaha gonɗen koto wiyete ɗofaba eɗen tindi eɗen cawdi ɗofaba jiɗɗen wiide eɗen tawdi pay toon to Daka e ɗum noon hannde o ko ñalawma mawɗo e nder leydi Sénégal kono kadi ko ñalawma mawɗo wonande julɓe sa yi hannde jaydiyankoɓe arɓe ɗo gam yaltinde ɗum ɗo e banggueji fof ko famde ɓuural e moƴƴere wonde hen nde ɗum noon Djiby Dieng jokken ha jettoɗen hoɗo Daka jarama Babagal Diallo so ɓoyi seeɗa ma en tottete o ganduɗa kañum woni Tidiane Diallo kanko ɗo si o jokkat en commentaire ko yewti e kirndol Daka hitande ujunnaje 2026 minute donc eɗen mbawi wiide lawol ngol foof ko sappo e ɗiɗi minute tan mbaɗɗen hen ete saabu oɗo saaha ene yaare 18h13 wadde en wayno en jettima joni nini nokku o walla mbiyen natirde nokku o ɗo ganduɗa ko ɗon nde ɗon lulde alliyankore waɗata kene tolno e balɗe sappo tawi kadi ko yadude khalifa meɗen ceerno men jinnaɗo meɗen ceerno Ahmadou Tidiane Ba radiallahu taala anhu mo mbiɗen yo allahu junno gurdam makko kadi ɓeyda cellal ngal ɗo kadi eɗen gandi no gummirɗen ni wuuro no dusirɗen ni kadi ko noon tigui jaɓɓortoɗen ɗo yeti nde tawno eɗen gandi no mbimi ni guila hande yontere dendagal ɓe ganduɗa ko almuɓe tisane yankoɓe ummoriɓe bang yo bang e nder leydi Sénégal gaari ga e oɗon nokku gam tigui rigui wawde heblanade nde ɗon lulde alliyankore en jettima ɗo eɗe lulde nde waɗat ɗo diwan Daka mo Daka Madina Gounass waɗat ɗo joni joni ni paɗen directement ko toon to Jumaka ganduɗa hoorema ko ɗon tigui ceerno arata gam wawde tigui rigui e bismodirde hani e ganduɗa hoorema e salmodirde dendagal ɓen almuɓe ko adi omo nat hay sinno ko waktuji walla mbiyen hojomaji seeɗa tan gam arde heblanade juulol futuro hayso tawi en heddi taw no fewi eɗen ɗo e nokku o son daari image uji ɗi mon paam tigui rigui no yimɓeɓe dusirno ni ceerno toon to wuuro teddungo Madina Gounass ko noon tigui o jaɓɓoraɗo gam dusdemo darade e dande tali toon to Madina Gounass gam innude nde ɗon indi hono Baharou ceerno Ahmadou Tidiane Ba hollidde kadi weltare mabɓe e oɗon ceernajo en gari ɗo joni ɗo Madina Gounass gummiɗen en gari to Daka ɗo hakkude muɗum no mbiɗen nani ko kilométre uji sappo hikka noon woni kolol capanɗe jeetati e joyɓiwol kene juɓɓine oɗon Daka Madina Gounass no mbiɗen ni ko hande fuɗɗoto en hawre sappo e jeetati lewru avril tan ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom woni lewru seeto to banggue Pular avril ɗum noon jogori gasde ko ñande sappo e jeeɗiɗi nduɗo lewru hawrata ko ñalawma altini tan ko nden on saaha ɓoyata no fewi ko ganduɗa ko ɗum duwe Daka o duwe sake e kadi yimɓeɓe kadi ñagodira kadi dokkodira aadi e kadi hitande arode hono 2027 no mbiɗen ni eɗen gandi Madina Gounass heddi ko banggue rewo banggue worgo jaafoɗon leydi Sénégal oɗon banggue rew worgo noon eɗen gandi leydi Sénégal en wadde leyɗele ɗe ganduɗa hoorema to banggue keerol wonko wiyete ko frontiére leydi Guinée Bissau wondude e leydi Guinée Conakry to banggue diwan Tamba o so tawi oton gonɗo ganduɗa côté Bakkilo ko toon kadi frontiére hakkude leydi Sénégal e leydi Mali wadde eɗen mbawi wiide dendagal almuɓe tisane yankoɓe ɗo mbawi wonde kala e nder jokli windere nde ɗo e Sénégal e dongre Afrique hani ganduɗa hoorema to banggue dunde Europe
jomumen kala ene gara tawtorede ko wiyete ko ɗiɗon ñalɗi taw non gandi ko moƴƴere Allah ɓolde woni ko tawte ɗo nde tawno mi wimon nane ko hunde nde ganduɗa ala pop ɗo ɗum woni e windere nde ala pop ɗo ɗum woni aduna tawi ko yimɓe tan worɓe ɓolɓe rentude e ladde natti kam joni wiyede tuula hela saabu ko wiyete ko ladde wonti wuuro nde ɗon ladde joni eɗen mbawi wiide nde wonti wuuro alhamdulillah rabbil alamina saabu dendagal gueɗe ɗe kala foof ene tawe ɗo hayso tawi woni ko ganduɗa hoorema koɗorɗe ɗe kam ha joni jomumen nde tawno wona duumiɓe ɗo no feewi e mbaɗa tan ko cuuɗi walla caali wareje gam tigui rigui wawde wonde hen ɗeɗon balɗe sappo ko adi ene dutto e nokkuji mumen ko noon ɗum ɗon sifri yimɓeɓe kala ene gummoro bang yo bang gam arde nottade oɗon Dakar no mbiɗen ni Dakar Madina Gounass eɗen gandi kene tolno e waktuji capanɗe 4 ene juule ɗo taw koto banggue dental ɗum ɗon so neɗɗo dañi ɗum walla so julɗo dañi ɗum haysini hen tan ko waktu goto mo ganduɗa dañde ɗum julde e dental tawi kene tolno ujunaji limtinɗi ɗi ganduɗa hoorema ko julɓe tawa hen aɗa foti yettude Allah jettana hoorema Allah no fewi no fewi no fewi. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe julɓe to mbawɗon wonde e joklowidere nde kala mbiɗa sikki en paami oɗo ñalawma hannde o ko ñalawma mawɗo e nder diine l'islam kono kadi ko ñalawma mawɗo e nder leydi Sénégal kadi ko ñalawma mawɗo e nder lawol Tijani ko ñalawma uddidigol Dakar mo ganduɗa hoore ma o duumi hannde kadi wona duuɓi 4 eko fawi tawi ko e yamirore Allah e ballal omo ganduɗa hoore ma ko jinnaɗo o halifa o hono Alhaji Mamadou Saydou Ba mo Madina Gounass mo mbiya tan yo yurmen Allah ɓeydo e muɗum hannde o noon mo ene woori habada ala hayso tawi o ruttima e joomi ko o ɗacci ronnoɓe timmuɓe batte mawɗe e dow laral leydi ngal yaɓɓuɓe felo men eɗo yaɓɓuno felo makko ɗo haade kay woni o yaɓɓuno felo makko kadi koye felo Mouhamadou sallallahu alaihi wasallam oɗon Dakar udditi hannde no jiruɗen ni ko dalagol guila immade toon to Madina Gounass ha yetti oɗo nokku fodde kilométre uji 10 ko hakkude yaroɓe motoji yahoɓe autoji dogoɓe koyɗe wonɓe saretaji kam e véloji ɓe ene ceeɗon dolu men potirno gam abbade ndeɗo lulde aliyankore jogorde duumade fodde balɗe 10 en jiri guite men ceerno naati nokku o ko tawi waktuji 16 pawi nogase go hojom ko nden o yetti nokku o tawi julɓeɓe kala ene cabbi ene bewli ene belti ene ɗamini wennade malal kam e dokkal Allah ngal rokki oɗo jiyaɗo Allah fecce ɗum kadi e julɓeɓe ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe en puɗɗi en gudditi Dakar o en puɗɗino bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokku en yettirde alhamdoulillahi rabbil alamina